yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Waktu goto fami hen to wiyete Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamal wale mon bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo aljuma labɗo laɓaɗo balɗe 13 lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom. Horeɓe Mali waɗi waylitere e ley gouvernement o hanki yoga e jagorɓe ɓeydanama doole e sembe jagorɗe tate waɗama jagorɗe d'état na mbiyen ministre d'état saabu gandal mabɓe faydagal mabɓe e golle ɗe ɓe latini e nder leydi Mali. Limore jagorɓe ɗe ɓeydaki ustaki koɓe nogas e jeetato nde waylitere ko saabu yidde laamu ngu yawnude golle ɗum holli yoga ma en garti oɗo alhaali. Batumo balɗe tati ko fewti alhaali jaam e deƴere timminda men joofi hanki alkamisa to Nouakchott lamorde Mauritanie. Toɓɓe kewɗe yewtama toon yeru darde diina e keɓal jaam jangde dawro e ɗannule ɗe ndewani sariya ɗe jewte noddi jaam hakkude leyɗele ɗe e wallugol gonal moƴƴal man garti muɗum. Sénégal Abdoulaye Ba suka étudiant mayɗo ñande 9 lewru ndu gonɗen toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko baraɗo ɗum holli autopsie nambiyen tefore waɗande e mayde makko. Cimtol ngol holli wonde ko fitinaji musɗi e barmanɗe pawa e dow makko. ɓesgu makko namdima sariya ngam andude waɗuɓe ngo wargo ɓe kuccodiri hanki e hokkoɓe kabaruuji. Bisimilla mon. tedduɓe heeɗiɓe on calminamon juuramon jettama ko adi fo yo jaam e kisal wone mon yo Allah hokku en ñallude dow jaam. Waylitere nde mawnani no fewi waɗi e nder gouvernement leydi Mali e jagorɓe tato sembinɓe ɓeydanama doole kono nden waylitere ina toɗɗi jagorɓe 4 joguiɗe fayida. ɗen jagorɗe goni laamuji diwe bawrital jagorgal halfinagal ndema e jagorgal halfinagal uykina men énergie e ndiyam. Fay so tawi limore jagorɓe nogas e jeetato ɓe ɓeydaki waylitere nde ina holla e yende yoga e hertoriɓe dawro yidde laamu ngu yawnude golle ɗe e ɓamugol yoga e pellite mawɗe. Keɗoɗen Oumar Mamadou Sow. ɓen jagorɓe tati ɓeydinade sembeji mumen ɗakkana joni ko wiyete francinkoore ministre d'état ko général Sadio Camara kalfinaɗo nden ko Alhuseni Sanu joguiɗo faggudu kamen général Ismaïla Wage kalfinaɗo bawrital. ɗen doole ɗe ɓe ɓeydina goni ɓe natti wonde e jimande hoorejo jagorɗe o kono ko hoorejo leydi ndi ɓe cimtanto golle maɓɓe. Nde wayliteri noon e wi docteur Brahima Sidibé malinajo hertorɗo dawro ko ngam tan ɓeydodi yawnude golle laamu ngu. waylare wonde teskandi ko hoorejo jagorɗe o général Abdoulaye Maïga ustonama teddendi ko kanko rondino kadi golle jagorgal kalfinigal wertago leydi ndi kamen mbawkaji lesɗinaɗi. Joni ɗum wattama e juuɗe général de brigade Issa Ousmane Coulibaly on ko keso ɗon e wi docteur Brahima Sidibé ma wallu hoorejo jagorɗe o ɓeydade huɓinade golle mum ɗe. Ko wona ɗum ko Yaya Gologo lomtima Bakary Traoré e hoore jagorgal mahtogol leydi ndi. Ibrahima Samake lomtima Daniel Semewo Kelema to jagorgal ndema nde tawno waylare waɗi to jagorgal uyki e diƴƴi ha cemoko Traoré lomti toon Boubacar Diané yande docteur Brahima Sidibé ɗum ko ngam caɗele ngakkende courant e nder Mali ɗe ene usto ha tengti oɗo saaha mbo leru sumay na mbiyen korko fandi waylare noon ala e ko heddi ko équipe gouvernement o